ko natti nder video ta yiddirgo waɗa liking kana mema dow bindi boɗeji ɗo to windi subscribe kana omta kugel notification kala nde min gerɓe video. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe wondaɓe Jeyngol Pulaku TV, mi hinni on ko ɗuɗi mi hofni on bandirawo moɗon Sali Hassan. E hande bo min lortoake dow tindinoje meɗen ko larani application ji. E hande bo tindinore je ɗuɗɓe ko ƴamata min ngari min jaabo garmi mi jaabo dow ƴamɗi moɗon ɗuɗɓe warɓe ɗo kon heɓa nattoɓe fadaji amin ko nattoɓe gal Telegram ko WhatsApp ko Facebook amin ko kuma YouTube. Ɗiɗon ƴamana application ji fere fere. Application ji ɗo fu ko ɓe ƴamanta min mbaɗi ɗiɗon ko faɓɓi, amma sai ɓe ngara yana tagu ƴamma wani to application je on mbi'i kaza, to application je kaza. To gamma non hanjum min ngari hande min kolla ta a wari nama sai a ƴami an e hoore maɗa a yahe tan ɗaɓɓita application je ko marɗa haje. To hani min jarake min mbaɗi, anani min mbaɗi application ɗum, to na sai a ƴami min, kawai a natte tan e ɗaɓɓita application ɗo. Gamma non e hani ndara ngol bidiowol taha a keso, gamma ndara bidiyoji je arandeji ɗi min mbaɗi fu kana je bidiyoji ɗi min mbaɗi arandeji iɗi mari nafu sare, gamma bidiyoji ko larani kuje fere fere. Gamma non to mi hebbini surutu e dillema nder bidiyo, gamma heddema ko natten useko ni miɗon yelo on mbaɗi liking, kamma to on gingiɗgo waɗgo subscribing on mbaɗa sharing nder groupe ji moɗon ɗi WhatsApp, Facebook, Instagram fu kana. Arande mani en ngari ɗaɓɓiten YouTube bante no gi'oton raɗo YouTube ɗum hanjum ne YouTube meɗen en ngare memin dow majum bantani ni ngare memin dow YouTube bantani non giɗo haɗo YouTube ɗo, sai ngaren memin dow majum bantani ni. Arande mani ni hin ɗum omtanto en on gi'i ton to ɗum omtani en sai ngaran ɗo babal research bante no gi'oton, sai binden Jeyngol Pulaku TV. dartingi on no windirta Jeyngol Pulaku TV, non no min bindir ɗum arande. Gamma ta windi no fere yakki fere on waddante kuje fere, a wara mbaɗa ni hini Jeyngol Pulaku TV, a tabbitina a windi bantani ni wodi duniya ɗuɗɓe to min mbi binda Jeyngol Pulaku sai jaha binda Jeyngol Pulaku fere nani ni minon ha channel ngol gan ni hini min bindir ɗum. A tabbitina a windi bantani ni sai ngara mbaɗa research, sai ngara mbaɗa research bantani ni. Yawwa arande mani hin ɗum omtantoma, ayi arande mani hin ɗum nattinoytama nder Jeyngol Pulaku TV. Jotta ayi raɗɗo bidiyoji amin ayi to amma jotta ɗi fu na am hanji e wodi bidiyoji fere lattiɗi na ɗi amin on gi kama banta ngo'ol on gi raɗɗo ngo'ol. To an bo keɓa gi'a bidiyoji je Jeyngol Pulaku tan sai ngara ɗo. Yawwa heddema ko ƴaɓɓoɗen on gi'e raɗɗo bindi boɗeji, haɗo bindi boɗeji ɗo windi subscribe, usikoni a wara a mema dow maji. Ton to memɗa dow maji bantani ni ɗum waddante kuje fere banta lenguru, sai a mema dow lenguru ndun, sai ngaren memen dow photoje ɗum giɗon, ko mema dow photo ɗo ko mema dow bindi ɗo ni to memɗa fu gotum. Yawwa arande mani hin ɗum omtantoma, ayi ton to ɗum omtanima sai ngara mema je ɗo on gi kungel ɗo, sai ngara mema dow magel bantani ni ɗum waddante kankol tatol, sai ngara mema je nge'el dow reel, nge'el ngel gi'ata sai ngara mema dow magel bantani. ɗume nafu ɗo kala nde min mbaɗi, nde min jofi application fu kana ha cinwol ɗo to yerɓante ngol tan an hagal YouTube maɗa, mi tammi on paami. To yawwa arande ma ta wari ɗo on gi sai ngara ɗo je to windi video, on gi ɗo windi home video playlist, sai ngara ɗo je to windi videos sai mema. Yawwa jotta ta wari ɗo wala bidiyo fere YouTube waddantama face bidiyoji Jeyngol Pulaku, ayi on gi
on gi to on kotira ɗum fu videoji je Jaingol Pulaku TV on gi to ɗo garta ɗaɓɓita kala application marɗa haje fu, na sai a yahi a ƴami yaki fere ma balɗe 2 3 ko kuma yinire jabaki ma, ɗo tan garata ɗaɓɓita application maɗa dara on gi ɗum fu application ji min mbaɗi ko faɓɓi yani mo raraɗi fu yaha raraɗi, ngam application ji fere to maɗa majji nonno lawol ngol tokkata keɓtagel be koyɗum to Allah jaɓi kuje fere ni nonno omtirta konte Google, nonno jata shigoɗa kala photoji maɗa to ɗi majja, nimiroji maɗa fu kana ton, to téléphone maɗa majji noy keɓtirta nimiroji maɗa fu kana, to ɗo fu kana application ɗo fu min mbaɗi ɗum on gi ɗo je application ji arandeji ɗi min puɗɗiri. To ha a raraɗi e hani jaha daraɗi be koyɗum. To arande ma to ha an bo bidiol gotol marɗa haje a andi inde magol, ton fiɗa ɗo tabbitina a nattoyi ɗo, a warai ɗo babal research ɗo bantani hinno giɗon on gi ɗo waddanima bantani, sai ngara mema ɗon, ta memi ɗum waddante binda je inde bidiol ngol ta andi ngol, ton to binduɗa ma on waddante bidiol ngol be koyɗum. To ha bo andi bidiol ngol je WhatsApp min mbaɗi dede ko rarani WhatsApp ko Facebook, sai ngara ɗo to windi playlist sai mema dow majum bantani ni, hanjum bo ɗum hokkete damare keɓta bidiyo je koyɗum. to ɗum windi WhatsApp on gi media, on gi Facebook, Telegram, YouTube, to ɗo kala application, to ham application je Facebook sai ngara je Facebook ɗo, to ham je WhatsApp sai ngara WhatsApp, to media ma kala application fere ko rarani media, to YouTube ma on gi ara ɗum ɗon sai ngara mema je dow ko marɗa haje. Misalan joni en memi dow ɗo to windi WhatsApp on gi jotta ɗo wala kala application fere fu application je dai ko rarani WhatsApp tan, mi tammi on pami, on gi kala application ko larani application je WhatsApp tan, to ɗo lawol koyngol ngol tokkata keɓta kala bidiol Jaingol Pulaku TV ngol nanɗa habaru muɗum fu kana, ko faɓɓi ko kuma hade ɗo fu kana, mi tammi on pami. Ngam non bandiraɓe ha mi holla on are kuje go'ote. Jotta to min mbi'a on wodi to on natti bidiyoji on gi'e je publicité seɗɗa, usekoni ndare ɗum, jotta ha mi nattara ɗo bidiyoyol ɗo mi tammi on waddane en publicité je mi tindina on ndenagol on yewa jebbangira ɗo on waddani en publicité on gi je ɗum gi'oton ɗum fu majum ɗum ɓuray second 3 second 5 ko second 10 on gi to hanjum min mbi'a ton usekoni darete on dara ɗum no ɗum foti